Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e robindu jaydiri moɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe e ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗo mboro saw holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV arande on ko ɓuuri tengtude e banggue jayndeli ɗi ne sikka ma cugguli ɗi usto ɗum noon ko caggal réunion mawɗo moɓe dañno e tawtorede jagorde joguide banggue commerce ɗo e nder leydi meɗen Sénégal caggal ɗum konngudi oɗo mo ganduɗa kanko woni gonnoɗo e sara président Abdoulaye Wade wi maître Abdoulaye Wade e ɓiyum kamɓe tan goni lamɗam e nder landa oɗon darde Karim Wade ne manque nder leydi ndi ɗum ɗon ma en garti hen holi ɓiɗo noon mon gandu ɗum koye nder jaydeli ɗi wonata te ko joni joni wonta sallah lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɓuuri hande uddita jaydeli meɗen woni jayde gendire lesollay hono subaka foof jayde gendire noon arti tan e prix ji ganduɗa koko ɓeydi ha woro ɗum ɗon noon ɓe gaari tan ɓe mbi gardiɗo jagorde joguinde banggal commerce nder leydi meɗen ɓe mbaɗi réunion mawɗo ɗum noon ko ƴewde tan noɓe mbatta ha cogguli ɗi ustoyɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗiɗon cogguli noon woni ko ganduɗa uddi koye yuman galleji baban galleji en goɗɗo mo ganduɗa ne faɗaɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni président mo Pologne kanko noon omo faɗaɗo janggo so Allahu lamɗo jaaɓi garane jayde quotidien le quotidien ari hakkude haare dañde e nder yeewi no ɓe kaldini ɓe mbiye nder yeewi askan wi oɗo saaha Barthélémy Dias nana faɗa Ahmed Aïdara rutto caggal e ko wi yiiɗi ko wadde positionné wonde président assemblée nationale o wi tan amoni faɗa ɗo joni no Ahmed Aïdara ruttori caggal ɗum noon o fawi yesso kanko yidde makko yidde Ousmane Sonko ha joni tan e nder jayde quotidien le quotidien Gundiane ɓe mbi aɓena kula ko kewno Beyrouth ko kewaton woni tan ko ɗiɗo autoji ɗi ganduɗa ne wawi addude caɗele banggal gasoil ko way noon pêcheur walla mbiyen tan awoɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen to diwan mo Kolda ɓe noon ko fiyaɓe kuure ha mbasi pittali muɗum aɓe tolni ɗiɗo ɗum noon ko caggal nde ɓe gujjanno liɗɗi walla tan nde ɓe mbaɗanno ko ganduɗa rewani lawol garene jayde vox populi e oɗo subaka hande yaari tan koye sankare oɗo biyeteɗo Imam Ndaw kanko Imam Ndaw noon o wasi fittandu makko caggal nde ganduɗa ko Rafi Dabɓo pawinoɗo e dow makko ɓe mbi noon mawo wirnama toon to ganduɗa kañum woni to Ngane garen ha joni tan e konngudi ministre de l'enseignement supérieur kanko joguiɗo jangde nde noon kanko addi konngudi makko kanko toon to diwan mo ganduɗa woni Cheikh Anta Diop caggal nde ganduɗa ne waɗi tan banggue jogorɗo yeeyede walla banggue jeeyaɗo wi noon ɗum noon jogorani addude caɗele e université o ɗum woni konngudi makko kanko jagorde joguiɗo banggal enseignement supérieur garen ha joni tan e nder jayde vox populi ha joni jaafoɗon kanko oɗo mo ganduɗa kanko ni Serigne Mbacké Ndiaye gonnoɗo jagorde e tan laamu maître Abdoulaye Wade suuti konngudi makko ko wiide tan kanko maître Abdoulaye Wade noon kanko woni lamɗam e nder barme o ɗum saabi o wawa wasde arde e nder leydi ndi kanko e ɓiko kanko gardiɗo leydi ndi ɗum noon o wi assemblée nationale foti tan ko waɗede walla foti tan ko ittede walla foti waɗede ko dissoudre so tawi yette ɗeɗo gueɗe woodi to nete e konngudi makko ha joni o wi so yeewi askan wi e tan goɗɗi groupe parlementaire uji keewi toon ko woni lawol woni tan oɗon assemblée nationale itte ƴeewe no goɗɗo fawirte ɓe mbi to diwan mo Mbaw to Palmarin noon hewɓe ɗo joni nani goni tan caɗele galleji ɗi ganduɗa ko ndiyam ɗam hefti ɗum tonete ɓe mbi noon ɗum ɗon ine nanton e banggal Mbour ha joni garen tan
jaynde l'observateur are titonde muɗum ari tan koye sankare imam Ndaw kanko imam Ndaw noon sanki talata hanki o to hôpital Fann mo Dakar ɓe mbi projet ji makko ɗi gandama wanno ɗum document mo winduno e tan rafi makko e famille makko calinoɗo on woppude o nawe toon to diwan mo France gam safroyede ɗum ɗon foof ɓe garti hen e nder jaynde l'observateur ha joni tan ɓe garti e plan benno mo ganduɗa yete pour yiɗi tan ko addande caɗele addande caɗele ɓe ganduɗa kamɓe goni Benno Bokk Yakaar to nder assemblée nationale to ɓe mbiyete oɗon bureau jogorani webde kamɓe benno ɓe ganduɗa ɓe tolnima e député ji 87 e ɗiɗo ɓe mbiyete weekend oɗo noon ɓe gonno ko toon to diwan mo Saly gam tan ƴewde noɓe mbatta ha assemblée o wona assemblée dewowoy lawol gaɗani jaynde las ari ha joni tan e sankare imam Ndaw ɓe mbi mola mo Kaolack kay yeehi ruttima jomum ɗum woni konngudi ganduɗa nane nder jaynde ndeɗo ɓe mbiyete ha joni tan systéme de santé banggal cellal walla cafrugol nde nder leydi meɗen Sénégal no ruttori caggal ni ɓe garti hen kono kadi konngudi goɗɗo walla mbiyen oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo tan Mami Doura Diallo mo ganduɗa yete toon to diwan mo Kédougou wasi fittandu muɗum ɓe mbi SAEMS ɗo joni nani waɗa 72 heures de grève gam tan nangaɓe sankare ndeɗon goppe mbawa ruttade e tan koreji mumen garen ha joni jaynde enquête ko way noon tigui arti ɓe mbiyete e judi banggal lawol e safroɓe hewani rewnede lawol ɗum noon ɓe mbi cafrowo kay namnaka yo tan mo safrotawo yo sellu kono noon koɓe namna ko woni yoɓe yo matériel uji ɗi ɓe poti wadde ɗi daro ha parataw ɓe mbiyete toon to ganduɗa kañum woni hôpital oɗon kay mawɗo ɓiɗɗo debbo jibintuno walla mbiyen heptotono kanko noon oɗon hôpital dame muɗum walla mbiyen dame maternité o walla salle d'accouchement o koko udda oɗo saaha ɓe mbi ha tan matériel uji ɗiɓe poti dañde ɗi eɓe daña ɗum fuɗɗo uddidde e ɗeɗon dame garen ha joni jaynde les échos noon ari tan ha joni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi rewɓe ɓe kay ɗo joni ina jeeya tigui ko uddata e koye mabɓe woni yette kay kamɓe ɗo joni ɓe cuusa hay wonde so wi ɓe saabi ɗum ko yette caɗele ƴewtinteɗe nder hôpitaux ji ɗi kamɓe ɓeɗon rewɓe wasde ɓe pittali mabɓe tan ɓe pittali e ɓiɗɓe mabɓe ɓe mbiyete rewɓe 6 ɓe ganda mbaɗama évacué toon to diwan mo Tambacounda ɓe mbiyete tatoɓe kamɓe ɓe koye lawol ɓe kepti ɓiɗɗoɓe mumen koko rutti gonguel ngel ko ma waɗa réanimé nawa hôpital waɗa réanimé nde ɓe fuɗɗi dañde koɓe jiiɗi ko ɓe mbi SAEMS nene waɗa pression e tan banggue lawol saabu ɓe mbi koɓe waɗoɓe balɗe tati ɗi ganduɗa taɓe mbaɗa ɗum grève ɗo e nder leydi meɗen Sénégal beele ɓeɗo fawaɓe juuɗe ma goppite patay koreji mumen ɓe garti sankare ha joni imam Ndaw ha joni ɓe garti kay eko fayi e banggal Idrissa Goudiaby ɓe mbi ñawore nde ɗon ko ñawore nde ganduɗa kay so ƴewtama rewani lawol ɗum ɗon noon woni konngudi mabɓe saabu yete kanko procureur o ko fonno e wadde oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko taximan wonno mataw tan ene wayno waɗaka ha joni haala sittorndorine haale e nder jaynde les échos garen ha joni jaynde Star coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka alarba hande ɗum noon ari tan koye match de choc poddo dañde hankkode Inter e Bayern ha joni Barça ɓe mbi yiiɗi tan ko hollide hoore muɗum e voye jokkude wonde hoodere ha joni ɓe mbi Mbappé e tan Alan kamɓe noon aɓen jala ɓe mbi Paris Saint-Germain City Real kamɓe noon aɓene lawol moƴƴol ngol ɓe mbi tan Chelsea e Leipzig kamɓe noon ɗo joni koye mabɓe koko uddi saabu koɓe padanno ko ɓe jiyani ɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Bindi TV ɗum uddi robbiɗo jandeli meɗen garene hello wongo ko joni won
noon tigi hettiyankoɓe yeɓinkoɓe yawa Pindi TV ɗum noon ko tan duwanade bandiraɓe Sénégal e banggal umma islamique ɗo e nder leydi meɗen Sénégal adduno foof e sankare imam Ndaw e dandam tan Pindi TV foof ina duwono koreji makko yo Allah yurmo yafomo yo juuɗe moƴƴe e jaɓɓomo ɗum noon hettiyankoɓe yeɓinkoɓe noon deweten garen e ko kalten hande oɗo subaka nane e nder jayde les échos ɗum ɗon noon ko arde tan e wiide conséquence uji ɗi ganduɗa ete hande e saabima ha rewɓe hewɓe ena kulani wonde sowiɓe toon to diwan mo Kédougou wona tan Kédougou ni ko ɗum ne wawi wiyede koye Sénégal foof hande koye rewɓe ina gudda so goni sowiɓe walla hayso gonani taw sowiɓe saabu goto foof avenir muɗum ina wawi uddude hoore muɗum te ɗum ɗon ne wawi wadde créé psychose e nder koye rewɓeɓe ha adda caɗele saabu ne anda cowiɗo hakkille muɗum ene foti yadude deejre wonda eko ganda ko kañum woni kalme ha Allah rokka ɗum hoore muɗum kono so tawi wonɓe dewri ndi saaha foof ko caɗele dañata ha mbasa pittali mumen to diwan mo Louga yiyama ko kewno toon ko oɗo ɓiɗɗo debbo kadi biyeteɗo tannete Mamidoura Diallo kankone wasi fittandu makko nde o heptotono e ko joom galle makko waɗi expliqué ko foof wiide yete assistance ponɗo dañde hen o dañani hen wiyama joom suudu makko ne dañi diabète joom suudu makko meeɗa dañde diabète oɗon banggue men darto hen seeɗa saabu diabète oɗon so debbo woni cowiɗo ko way noon ne wawi hebde ɗum ko ɗum saabi saaha foof neɗɗo analyse uji mbiyeɗa ya wat aɗa foti waɗoyde ɗiɗon analyse uji kono kadi écho ji mbiyeteɗa ya wadde aɗa foti wadde écho ji ɗi saabu koye écho o hen ɓe mbawi andude poids cukalel nguel holɗo tolni saabu e oɗon poids eɓe mbawi wadde hen décelé diabète saabu wonno ɓiɗɗo o dañirta poids e nder reedu yummum ene wawi addude caɗele ɗiɗon analyse uji ɗi debbo watta ɗiɗon analyse uji ne wawi andede beele amo dañi diabète oɗon diabète ko diabète mo ganduɗa so debbo woni cowiɗo ene wawi hebde ɗum tawa sukara muɗum ɓurti saabu ne anda hande debbo cowiɗo ene heewi ñamde sukara yen ko noon tan ko Allah andi e gueɗe muɗum eko waɗe debbo cowiɗo ko ɗum ɗon noon ne wawi addude caɗele ganduɗa neɗɗo ne wawi waɗede décelé diabète ɗum ɗon mbiyeteɗa ko ya ustu sukara ya ustu woni jus uji yarde ɗum ya ustu wone gueɗe beele ya ustu kosam eko way noon beele ma dañ jaam walla ma poids ɓiɗɗo o usto saabu nden tawata ko poids ɓiɗɗo o ɓeydima ha woro ɗum ɗon ne hewɓe hande daroto ko mbiya joom suudam kay dañano diabète walla min mi alano diabète walla ɗum ɗo tawa markama ni e nder carnet ma saabu ɗum ɗon so waɗama prise de sang tan andete holɗo sukara ma tolni e ɓandu ma ɗum ɗon ne ha joni tan e banggal cafrugol ngol kamɓe docteur ɓe mbaɗa koɓe mbawi kono noon ko ɓeydade tan kadi wiide laamu matériel uji poɗɗi wonde e hôpitaux ji matériel uji poɗɗi wonde maternité ji ɗi yooɓe mballe hen ɓe daña ɗum saabu hande hay so tawi thermométre mo ganduɗa ni pour ƴettude température e hôpitaux ji ɗi ko probléme wonata saka noon e matériel uji ganduɗa jarata ko million ngaji walla milliard uji yooɓe mballita e ɗiɗon matériel uji hôpitaux ji yo waɗe équipé mbaɗe équipé yimɓeɓe mballite saabu ko ɗum wawi wallidde rewɓe sowiɓe ɓe ɗum wawi wallidde yimɓe ko ɗum wawi wallidde neɗɗo kala yo Allah waɗan en jaami kisal hokka en tawede janggo so Allahu lamɗo jaaɓi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV ko tottude wonadi gongol banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗeno en banggal caméra o ko Mansour Sow Alias Thiat